familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami, hey hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh oh, ili. On debo, ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Edo sukade, sera de mono, kono dole jeli, Sofia. Bukan. Asil. Jam hanya terang. Masyaallah. An gitu ma den goji de mbara sil. Ay de mbir selli meden ay jam. Sofia min de mer soklo na ma bon kes. Ha jam bol non chokler na ma. Sofia andi jin. Njarla dayam jaafa dayam gaccina mi hakke. Ay haala yal bat kal do hanki. Hakkali mi hen ha dum ummi. Gila den berndam de. Ina dilli. Sababu nde ma non an tawtare no jonde de. Sabu kala ko mbawmi don haal. Paama kam wona pour an taki. Mais pour joɗiɓe heɓe mbaddani amma jani probléme gonɗo e nder galle he hen sahaji mi ƴeewat won kam ki wawña mawɗo noon so yi wonko tan so ɓooyi kadi haalata kono noon wona an paama wona an takno mbeɗa yekkita konngol min noon hande alhamdulillah ko an tan jogimi ɗo mo ganduɗa o mi yiiɗa hay yekkidde konngol tan boom towngol e yeeso ma saabu mbeɗa hersuma Sofia tinno ngaccinami hakke no feewi ɗum jiɗmi ngaccinami hakke no feewi Sofia accinama Allah jaraka buke. yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battare ma Amin. so ɗum yawti Sofia aɗa andi a majjani kadi ngel cukalel gongel nder galle he kila ñande Allah wayi ngel ari ɗo ko ngel takkungel e am te mbeɗa yurma ngel ha no feewi woni jongoma ani jongo mak cukuli te ɗo ɗo jiiɗa ɗum ay cukalel so won daane jikanaɓe mum ƴewata ɗum tan yitere baaya mbeɗa yurma ɗum no feewi galle ono wonno ko saytunuji bonɗi gone hen ɓe jiiɗa yiide haydara ko ganduɗa ko faate jokkere en ɗam mi anda homo rewi hakkude amen jekkongel tikkan ngel mi ɗebbal te noon Sofia ko an Allah waɗi ɗo han neɗɗo dariɗo joguiɗo konngol jogueɗo yitere jokkere en ɗam jimmi ko jewtida e ngel gartira hakkille ngel wasami tikkan ay sik tikkani kam billahi wallahi ina wawi ɗo rewde rafi mu o irto ay nen jiiɗa ina waɗi doteje paɓar ko kiibon seeɗa fof mi yahanno bo mbeɗa yinno wallude ɗum belma dañ sukaɓe duyante ko ruy belma kiibunagal ngal usto wallahi Kaw Bukari mbeɗa respecte ma no feewi noon alhamdulillah kono hakkul ma ne jongoma mi wawa haalde hen 1 franc on fara woni hoɗum woni mi wawa haalde hakkude mon ala ani eyyi wonko gandanɗa hoore ma min mi ala hen min kalto gonga woni ko ɗon gon mi jaafoɗa kam noon Sofia komi joginoɗo Allah nelaɗo mum yakar jogimi ma yakarde jaafoɗa ham kadi Kaw Bukari gummimi ko réunion mbeɗa tampi ko ɗum tagi guitam ɗe wojjude mbeɗa yaha mi yettoyo nde Sofia ɗesidani baraji kewɗi noon bonande ɓesdi o jogonoɗo yakar kayne ara mi haalat ɗum fof ala ko haalantami sono wawa hen haal la ilaha illallah
kayen ari tokkotingal dow wallahi ko musiba wawi maw onon okkorko noon nita heeɓi ɓoccitorade junggam hettaɓe Sofia gallo nono fusa ko fusi gallo Bukari ndeke kanko sorbonto jongom a jala Bukari dal e jongoma ndeke kamɓe gondi ne jeew ka ɗo haala ka fof mi tini jongom ari kam tawi ɗo e waño wi kam kañum e Bukari en jiɗodiri ana andi hakkude Bukari e jongom te min mi meeɗa ɗum tinde galle kanko de haali min de nani tinmi ɗum la ilaha illallah ndeka ko famata wonata mbarodi e nder galle he fof ina tampani Bukari fof an kay ko Bukari rokkimo ɗum Bukari waɗi kono fiye wona falmal ko yeehi mariage ñando arti ma ƴiiƴam yaltuɗo e galle he walla goto yaha kaso ɗum kam mbeɗa laaɓani laaɓiren comme mayo te armi haalama he gueɗel gonguel noon est ce que aɗa andi ko Amadou nannimo hen Amadou rokki Bukari jongoma kala to jiiɗa worɓe ɓuuɓe ɓe kañumen mbaɗat musiba kamɓe fof koɓe saysayeɓe bandiji bonni Jew allo adi kala non ma mi tampi haala ka ƴeew affaire ndon o son mbelama ngare han kono gande mon tan ay mbatɗon ko giti mon de wallahi ma ɗum ɗo gaccu min nanta mi famani mi heɗaki ay on mbaɗi kam waɗi allo Bukari argalle men ma sogil babi men ɓe ɓen kam nodde guil taxan hemɓe nayi donede naggam nang ar ndek len ɗum pew jande mbatten hey Bukari wot tampinam arno tan sa rima andu ko mbimi sofde ɗinama haaldat kam haalan haala komi gonɗo e ƴamal komi gonɗo e laakar billahi o sellani Amadou an kam nde nodda tan tan kalda ses kalda jam jam Amadou ko an woni deni an hay sa noddine téléphone haade ɗum kupta welet probléme potnicien e meɗen en jotta kalem ɓiɓ baabi men ɓe mbi koɓe aroɓe donen nayyi ɗi a faami donen jawdi ndi ɗo joni noon min jinmi ko mbaɗa hakkille ma ganda jawdi ndi baabe men jeyini kono ko enen tampe hen kamɓe hoɗoɓe goni ɓellade leeli liggoɗen jawdi ha foti ni tan ɓe garoɓe goto fof we ronata hen feccot jinmi noon ko mbaɗa hoore ma nder ndiyam soɓe gari calɗen ha wona a faami wonen gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma en laɓɓintaɗe surtout nayyi ɗi noon surtout nayyi ɗi wattu hen hakkille ma par ce que sen mbaɗi feere ɓe nawa nayyi ɗi de goppa en eɗen goni ɓolɓe Amadou an kam an est ce que an Amadou ça va an Amadou min ndonu nayyi yo ndonu gooleje yo ndonu ulluɗi min eko fustanime ɗum min mbeɗa jogui probléme ɓurɗo ndonu maw a haalani hen affaire a ɗum lijjit ala ko noddirtami haɗa walla katar sona affaire probléme ndonu Amadou an kam est ce que an est ce que kane non Amadou an a wona ne joni an somi haalnani hom kalnami ɗum ko enen jeeyi jawdi ndi walla en kuccitat jawdi ya walla jogui probléme ɓuuri jawdi ndi joni an tawi ka jogueɗe hakkille réglude probléme aji ɗi a wawano iddorde probléme amo min mbeɗa jogui probléme ɓurɗo homo woni probléme ma probléme ama jogomo way merde an yo jonggom yo baabo jonggom dul an yo jonggom way meɗɗo haalan jofdal kam halan haal jonggom amoy to Amadou wallahi mi en noon haɗen kam ƴeegra paɗ min tawi billahi wallahi sa rena kii wallahi haydara watta kam Amadou min mbiyata merde an yo jonggom yo baabo jonggom merde a wari yimɓe Amadou min mbiyata merde Amadou min wi billahi wallahi Amadou wallahi sa waɗi feere ha jongo ma ngo memi ma andu beñwar o nen komo kew tet memam min memam min mawno memam min mi haalta haala ma par ce que meɗa andi ni hen ka kangaɗo ɓiɗɗi haram morma an Amadou an morma tuk miɗamor an woni ho moƴƴi adun boni yeeso ma ono o ko mbar non o mbar on seli onon nayi hen keɓo loppi jofnen heɓon nayi meɗa haalan Bukari
ala ka haalantami ko wona ngannda hoore ma he onon ɓuri min bugari kam bugari ek yene mum ma hoy adun yo laakara noon kam ni fof mi jaɓata so fiya tinni de ko tan ma wi noon a yiyer rewɓe gono e groupe aji financement yalta hay goto yiyata kono machallah wonno an ka jambaro ka liggotoɗo ɗum tekki mi weltima no fewi 1.500.000 mi tottuɗa kamo noon mi weltima hen yo Allah waɗ hen barke amin nen jeew nam min e maɓɓe min gona gotum nde wonno min adunam kala ko mbiɗa waɗa ko fullo mbaddiram ɗum a holliri kadi ɗum ɗo ene wadda yam yidde tan yo rewɓe gon yo rewɓe liggo yebbirtu par ce que jamanu tolnim to gandanɗa hoore ma debbo ala ken jooɗo debbo yo daro haɓɓa wuddere mum liggo ko an jogui sukaɓe ma balla joom galle ma sa ƴeewi hande dépense uji keeɓi ko rewɓe mbaɗata donc rewɓe keɓe paɗi keɓe jotto yiɓe liggu haalis o noon neɗɗo noon ne jogo hakkille ɓeydene an kam mbiɗa andi aɗa jogui oɗon hakkille kono jinmi ko liggorɗa haalis o mi wiyani ya yaara ɗum bitik cooɗa toon matériel uji mi wiyani ya ñamtor mbimi ko ya liggu mofta haalis o to banque ko cukalɗa fo aɗa ƴettoya toon so Allah jaaɓi min aɗa andi mi no fewi ko mbiɗa ko ɗum mbaɗami so Allah jaaɓi an kam bo ay so ko jiɗɗa mi waɗa hen nen jeew haalis o kala ko mbawɗa liggorade ɗum ya taw ligguey o ne wone ɓerde ma kadi aɗa yiiɗi ɗum ko nden liggey o watte barke kadi ko nden coftara haalnam ko jiɗɗa wadde min de jinmi ko wadde couture mi sooda machine ngaji mi yiilo tayaɓe woɓe ñodde mbeɗa ñotana rewɓe ɓe sa si hin bonide nen jeew mi weltima no fewi min ɓuuri weltade wallahi adun wona jenni ko noon foso kalam ɓooya adun jiya ko joom milma neɗɗo de cikkatnomi haade ma yaade aɗa hirjina yimɓe yo cocco yo tawa aɗa jogui coccorga woppude ujunere nder galle ma noon gona e deguiri haɗa wiya han kirjina yimɓe han kefla yimɓe han ballita yimɓe a woppit ponnoɗa fof ɗorɗode wona ɗum ko wallahi adun sika nani wiya Sénégal jaay woni oɗo Sénégal jontoɗo han min ni no mbawmi ɓooyɗo réclame neɗɗo probléme mum taw tinani yo hande noon nde dañnomi probléme hay goto siftorani ɗum kam ko woni ijjam min kam ko jahmi koko woni min mi jogoto fasi walla mi jogoto jommi la ilaha illallah he onon hoɗo paaɗon tata jeewa Sofia min jalta joni min gara min jalta nanmi de eyi min jalta jalton holton sona min jah soirée Abou Camara Abdou Camara gandumi hanti noon Amadou cokotagal ma e ɓalayegal ma e ɓerde foof ardi hande noon gandata ko woni Boukari merda an kala jinmi weltin ɓerdam de jiiɗami bonnande an tegol soirée ko woni hen min mbiyata merde Amadou an min wima merde Amadou ari men jahare jahen he dañam reena de a andi noon bonne dagal ma ngal nen arda a wawa amen haɗa yiya noon komin Wawa yaho noon haɗa yiya. tekel belal min jahata an woni hombo an Amadou an est ce que neɗɗo an satinel he on abbo caggal an ruttu caggal wonon an mbarka jam feere ma an Amadou sika aɗa welten ɓerde ma koye jongo beltenta ɓerde ma eyyi eyo hande noon gandata hon woni Boukari hande gandata hon woni Boukari Ahmadou billahi wona ɗon ndewata ɗo mayde he dañam reena de a andi noon bonne dagal ma ngal nen arda billahi wallahi hay dara watta ɗo hay goto yawta ɗo he
ɗum fittade ɗum fittade bugari ɗum fittade rewɗom refu ngadi mandi bugari accuma bugari amadou ja force won fof yon do xacino e nder galle ay wow ay gon wonta ɗo ma hirde fof en yom down nder galle onko wontan tawani ullude ɗo hay kiitaɗo allah wonta ɗo bon waɗa hirde haalaji noon yahde ɗo haɗa wiye ɗo yahat suwari hoɗe la ilaha illallah muhammadou rasulullah Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est là. tawi ka goto yaltu ñamdira yaltu tan yaltu mi soppat bugari han ɗum yaɓɓo si yaltande min bugari tan nder rew hom kam hoyna nder hakkude galle ina waɗi bam ina so jii ɓurani ɗeɓe ñamon ñiri amadou ar wona ko har dawruɗo ar ngal jam rawgal ma hon ngal wonno hanki jam jongom noon a yaltati mo buse so jii ɓurani ɗeɓe lembon ñi bugari an yarin dewta galle he ɗum wala ɗum donc hanji sabu allah ƴeew accam mi accatama amadou mi accatama an yarin dewta ɗum toppane tottam jaski amadou wara wona an kallam tottam ɗo jaski wallahi dañi sas so wonan hannde so wiyami soppuma han ma yaɓɓa an sa renakima an wallahi sa renakima an moƴƴi min ma galle wallahi dañi sa wallahi jasi ma timme min nomi han wallahi may andu ceerna ko ko windanimi tolniram ha timmi wallahi sa min nomi han wallahi yen ganda jongoma andi ko gandintumami a arta ɗo e galle o jiiɗa jibde galle o surtout ma noon aɗa rendini ɗiɗo jiiɗoɓe yummo e baaba eɓe kaɓa to heɓe jiiɗi soppodirde jaseje anani ta jeew he aɗani ko jinmi haalendem min bokare e amadou sere mbadde min ɗum ha jaam ala hen ha jaam yo bone ɗum kadi onon goppe kala ko kewe galle he mbiyon jongoma onon ko woni min o goppatam tout tranquille haajuma nan hen saabu an taki eɓe mbadda eɓe mbarodira toɓe gondi ɗo heɓe ko kalantumami ko jinmi ko lijjita ɗum anani ko mbimami ko hol deglo probléme mumin onon ɗa ɗum gondi probléme gote galle fof min ko jongoma an amadou noon a juumino an amadou gona e mawɗo e galle pourra réglude probléme aji aɗa réglude probléme joni min bugari jiɗɗa yum wop bugari yewon bugari yewta komi nde mi jaɓata ɗum an amadou wadda joƴani an probléme o fof ko jongomo o ko fuɗomo fota wadda e bukari sababu ne jongom kono fof mami reglu ɗum so Allah jaɓi amadou ko woni mbaɗo ko jaam jongo wona jaam hande jinmi kalna kam kekoɗo e galle kaw buket an ko batton ko an e amadou on pawani ɗum hay nokku par ce que ɗo e galle he ko onon gonɗo helifaɓe oɗon darandir ha goto mum funa ƴetta laaɓeɗen huccite goɗɗo ɗum ɗon yoɗani Sofia sika aɗa fela woto fel neɗɗo goto mataw a yejjit ko gonko ko Amadou woni e nder galle he ɗe gueɗe cewɗe gueɗe cofɗe ɗe liggoto e nder galle he Amadou kay ala saago haalde saabu kay liggorto noon Amadou si haaldaka ma fus wuro ngo te ko ɗon fayi on kaw bukari ko debbo rendin mon te debbo fotani wonde hakkude mon ɗum ko bolle puyɗe Sofia min noon si tawi mbiɗa debbo rendinta neɗɗo neɗɗo min debbo rendiname neɗɗo eyyi
kala tawɗa yimɓe ɗiɗi en jaggodiri ma woni kalis ma woni debbo ma woni ɓe min noon tawi miɗa debbo jarani haare min debbo bana jaranimi haare hatta te ha welane kay mi waɗa hen doolam foof eyyi debbo jarani haare te an ko wona ɗum ko an tawi kaɗa curatɗo seyɗani kay ma to jaytto ko dog an wona ɗo noddumani heccen mbeɗa haalanma ya yewtide jonggom Sofia ala fof ko jaabiɗani sona koynuɗami ko koyɗe rawandu nandu tuuba façon jannel fof jannirɗami ɗo non min wawa haaldude e jonggoma ɓurnuɗa ɗon hoore ma Sofia ay curaɗo haare noon jaytoto ko dog eyyi sayagal jaha toon ngal mi faami ngal gila ko ɓooy wona jooni par ce que galle o nani fuus a faami jinmi noon ko anndude kaalna kam goonga vrai ko woni Amadou holon goonga jiɗɗa nandi hakkude ma e Boukary walla ko woni ko nder galle ɗum jinmi kaalna kam Amadou kala ko kewiɗo e galle fof andu ko min waɗi ɗum eyyi Amadou goonga jiɗɗa nandi eyyi Amadou hande mi haalanma gonga Amadou hakkude me Boukary ko woɗɗi mi suuɗatama min hande ala mo jinmi adunam so wona Boukary jinmi kadi min sayi mboɗo waɗa ɗum fof ala mo mbawmi rewde so wona e ma pour mbawa walludemi hen sayi ande mboɗo lawƴanma koyɗe ma ere jalta ɗum fof ko haɓɓerde makko muusa hen joni noon min mbatta Idrissa hami haɓay miñam ƴiƴe mam gootam e nder galle ko noon tan mbawmi wadde Amadou kadi min mi andi joni kam kanko wonto fawi kam kadi omo yiɗi kam kadi min mi wawa munji hande janggo ɓaw janggo min mi wawa wadde ɗum hankadi supporte mi wawa ɗum munji ko ɗum tagui am arde ma mbar waɗa ko mbaɗami ko kadi Fatima hokkanimi jaam e galle he joni min mam yewtude jonggom aɗa yiɗi mi yewtude jonggoma walla yiɗa anne accutam mi yewtude mo ko annen accutam mi yewtude mo ko annen kaw Boukary Sofia woppo puntutami ko wallahi mi funtanima mami haalde makko na ɗum tan woni caɗele ma wona somi haalde makko ma artiri yeeso ma ngo gona neɗɗo Sofia sa wi noon dema ɓerdam hoolo kono noon ayi an wonde ko an ka mbawɗo culuƴ mbawɗa calaƴ hande kadi sika yaltiri yewtidde jonggom ande Sofia woppo ko pontutami ko woppo mbattami ko kokkoli min wona ɗon kalmi de Fatima e jonggoma mbaɗon attan ɗum Sofia Fatima wadde wona ko debbo tan ko desaɗo eyyi jonggoma noon somi humani ɗum kurtinami ɗum ko nder galle he jooɗo waɗa faax eyyi Fatimata wawa kam haɗde resde de mi haalanama noon min komi gorko te komi pelliɗɗo te komi joom fit ñi an kay majjanimi ƴewam guel dow ha less Fatimata ina haɗami human la ilaha illallah ƴeew lawol ina rokkimi resde ha rewɓe nayo lawol hokkimi ɗum min komi gorko mbeɗa jogui jawɗam mbeɗa hattani komi korko mbeɗa wawi mi resta yo ɓerde ma deeƴi hen mais Sofia ma yewtude jonggo mami yewtude mo ko inchallah Sofia woto funtam ani mi funtanima ko Boukary mami yewtude bay Allah kunami Allah mami yewtude mo Sofia waɗ ɗum woto leel yewtudenami jonggoma inchallah an kam moƴƴo Amadou yam walla mi sibi Allah nelaɗo mum min ala mo jinmi adunam so wona Boukary ko wiya ko debbo no heewi feere ko ɗum gonga koye ma gandumi noon debbo koko heewi peeje ndekka baɗɗum utilisé pour hakkude ma Boukary yo welo min mi anda ko ɗum tan mi wona goɗɗum Amadou wallam hen ɓerdam nde muusi mi tampi Amadou wallam hen min ala mo jinmi adunam so wona Boukary wallam hen Amadou yam ok mi nani kalɗa a nani de wallahi o anda hoore ma omo murti ha wona seesa ko ni tan noon mbawnomi wadde mi haalda e makko gonga on ko holo sona jonggom
jongo mo no wawi arde ɗo e galle he o yiiɗi rendinde yimɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baaba ina kaɓa no mbarodira ɗo e galle he so Boucara gañi Amadou walla Amadou gañi Boucara ko yimɓe kalata musiba tan jogonno kewɗe mbarne kaltande o heeɗima min de Sofia hayso heeɗaki mi haalnima ko nanata o yi tan ko fusde oɗo galle oɗo jongo ma haydara addanimo ɗo sona tasde oɗo galle e ko woni kadi Amadou Boucara han min jinmami ande ay cikkata ko wodani de min hakkunam jongom haydara ala hen kono noon mi famana ko pawmi ko yettiram wodani Amadou wodani ko tegmi ko yettiram e heɗata okkam hakkille ma wodani hay min noon komi majjunoɗo mais mi yaha ƴeewi ay jongo waɗata koɗo fof e nder galle pour yo ɗum yiɗ pour yo yawno kumana ɗum a faami min joni tan ƴewdi mais jongom ay simin birnima jabta hay yomi ɗum mbaɗa ko yeeso guite ma he tan o waɗat gueɗɗeɗe waɗat paama ɗum min ni jahami ha paami ndeke ko jiɗɗom min noon mbiyatmami jongom ko jiɗɗom de te noon sa weltidima jongom ha yalti ha goɗɗo heeɓi ɗum a maayi an bon anani ko ɓe kaali ko ɓe mbiɗe koɓe umminoɓe miras o kadi haala miras kade ɓe kaltata andi ko jinmi haalandema noon darna koyɗe ma e leydi mi darno koyɗe ballodiren e worɓe men saabi koɓe kaala ko ayɓe ɓe daari koto tiiɗi ɓe ƴiri ƴettiri ko mabɓe ko ɓe ƴetta ko men ko ɗum noon hoto jaɓen ɗum min de kala keɓe beela yoɓe mbat keɓe jahata ko keɓe gartata ko woyima kono yarde ndiyam ni kono ay min babam jawdi mo rokkuno kam di nagge mo rokkuno kam ha hande jibin toon barke ndi mi oppirta ɗum ni ko wonani kam toon ko mami ittu ɗum ha laaɓa cer ha guite mabɓe ɗe pawo hen sa dañi fulla ma kay jongomo de so yiɗi kam ndaw ko foti won jongomo so yiɗi kam min ɓuuri ɗum yiɗ ɗum hay an hoorema ko an ɓuuri ɗum andu saabu haɗa andi jongomo guila dañmi ɗum koye jaam gonni mata kay pere guetti gari tan ko ɗe balle ko joni joni kan human jongom mbiyata ko joni won ko ɓalwatene ko ɓalwi he Amadou woto yejjid Fatimata il faut komi deyna ɓernde mum ha deeƴa so wonani ɗum somi humanini joni jonggom mi dañat caɗele joni noon joni jonggom noon ɗum warata jonggom noon mi paama ɗum noon min noon jinmi ka miñam ka sehilam guila ñal jibinɗen ha jignaɓe men birnima en peera yedde nder ko wona ngol wona jimmi jarloɗami jafoɗami enen fof en majju jonggom majjin en haɗa en debbo ene heewi peeje jimmi noon miñam jarloɗami jafoɗami Amadou tawde tan ko noon ɗum wayi mi yarlimomo mi yaafimomo ɓernde laaɓmi min haydara ko jagganatmami saabu ka jekanaɗam jaram Boucara ley jew an kam to nananta Dieynaba Dieynaba de ñande heccanki yimɓe galle amen noddi kam ɗo henne ndi ɓe kam balɗo joyi hannde o ala toon en i ko haaju makko Dieynaba ɗo woni mawɗo kelli faaɗo o hanga ko jinnaka omo andi ko waɗata ay min dewgalam ngal ɗo welde mum mettude mum komi jooɗiɗo haydara ittani kam ɗo henne min e Abdourahmane mayde serdata men kanko noon so wi omo yaha sababu mi acca dewgalam ngal mi rewa e makko mi watta ɗum a faami mi meeɗa yaade galle bandiraɗo gorko mi meeɗa yaade galle bandiraɗo debbo mbiɗo haala toon haala dewgalam mbiɗo wullito mi waɗani ɗum komi jooɗiɗ tan kanko noon ko wela fof yo wat haaju makko joni noon jinmi kaalen ko affaire ndono nayi ɗi o ɓi bammen dewto tan hom kam nodde téléphone Boucara ɗi nayi ko bammen fagguiɗe kono enen pewni enen gaynoy tawi enen nden taɗi jaam enen taɗi wujji enen jamno tawi joni noon wona ladde ha ɓooy tan ara tan fecco nayi he tan homba yaaha ɗum e an kam aha ɗum jaab ala ɗo fawi te ala ɗo ɗum fawini kay te an noon kam Amadou aɗa andi wonko ganduɗa hen bo min komi anda wonko woni toon goɗɗum an haɗɗum andi min meɗɗum andi an haɗɗum andi kam noon ko diwto ko wallay so renaki so tawino ko laawol goonga haɗani o fotani ron ɗum noon min min ya jofin tan ani aɗa ya jof e an honɗa wanda min de won noddunoɗom hanki kumal malikel noddunoɗom kumal kono hanki jamma en kemi kesanema noon wi mataw mi arat tam yetto yo toon du'a kumal nga joni ka tikkannoɗe ma calɗe ala tekkanani ko yewtere nde wasno toon tolon tan
Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala.